Dira se njokondira bani se njokondita. Mimi anda bukalani. Mimi jamba ka de mi nakele yaga mi fala nini ko modi. Ide be nanga dama. Ono be rapper be ne ori da ore be da ma da. Ba yi wala happy mai daro ni. Asante joka. Ko don no mi yi ma tu mi andi ti makwa. Yan tu ngalle. Patu bata angbe. Khalil. No? Khalil. Dai jam? Golle de. Ya, dai jalan. Jalan itu dah. Renda mi ala no ita rundo. Ko mi du manni ko mi ande to mado. Kala numero ma per ware disu. Donc a fala la njata ko. No. Ala mi kala numero ngon deja. Itu dong ala problem sisat ko problem. Okay. Pwede tayo nje problem me. Me anda kam ko min jogi tani on para magala numero. Mi a surprise la hari do andin dinni ke yang. Sanau mi yetta numero ma anga. Ça dépend de baka star yo ani star be benno du manni. No suri ore ma baka. Ça dépend le destin nous dira. Le destin de dire c'est njokondira bani se njokondita. Mimi anda bukalani. Mimi jamba ka de mi nakele yaga mi fala nini ko modi. Mimi nimekalani. Kada jombi. Mimi jambani. Gambale. Come la ni da do? Mimi goro mi ibina mi janni ya non gina sa ko tanzan. Awan ka Senegalejo. Ka. Apa le di. Awa joni problem wala jettu numero wango. Grandani konnu. Ma yima me ngandima. Kono ko tele ko camera kasi dari to. Ai to. Ide be nanga dama. Ide be nanga dama. Okay, apa la zera? Apa la zera? Apa wado ro kala kasi. Ide be nanga dama. Ono be rapper be ne ori da ore be da ma da. Aku me ala do. Aku me ala do. Get micro anu mana? Enggak dulu bete ono de. Ni no. Aku soal do ko boni de ko ranjo moto. Kono ni mata. Rianda ma. Aku soal na la gundo ko sumano. Ko secret ko ala. Ada ragi muka. Kere lankani. Volto. Kere lankani. Mo. Aku malah deragali. Video yang baik. Terus deragali. Kon widamu. Kami ni jonne numero mako. Ada wa yide ni dun de bonu dun namu dun. Parce que du coup ari ni mandi tila mi mendi tali. Déjà o gani kala ngafani ka. Ne do se ari ma andin tinni ke ma. C'est normal mi jetta numero mako. Kono ga jetno numero mako kono walanta mo. Ay fu sinami yo tan. Kono ko ni mir ko ngakun malla. C'est pas ça neddo hande neddo so tawimo ari tawima da e nokkure andi tan adi o mi goro njano bade mo interview taw wari adi gon quoi grande ame rapper be wono ko be me wono ko no be acca dawodere nem be jede Assalamu alaikum. Alaikum salam. Ngi jam. Ça va alhamdulillah. Ko ne tedo? Bon min ko Khalil bro be no talam. Khalil bro ko watton? Min ko mi artiste chanteur. Okay. Jono o si stadio men do mo ataki on do. Kono fejiri? Ouais, du coup, bon, armi fara lam piège de kono marsale. Marsale dragi mo me yige ko wadi kon. Non, mi daragal mo de mi lanni juste numéro makko parce que du coup neddo si ari ma andin tinni kama afani ka. Bon, c'est normal je tindiron contact angema ko. Jonno har mi andani ko piège woni wadde. Donc normal. Jonno wi do rapper jo? Ouais, mi waɗay rap mi waɗay yimmugol kadi quoi sans. Jonno hatta ka rapper ko nda wadde cak kadi. Ouais, mi waɗay cak kadi parce que ay piji na jodorni tout quoi en fait parce que affaire musique on ça ala soutenance goɗɗi gono ton a wawata inude bon ça ala producteur ala label mo wonda affaire on satta sa ni ko a joɗo to ngabbata ɗum no wawata wonde il faut ya golla jetta mbuɗi mane après finance ha yimɓe ɓen ara quoi. E jonno ɗo mari ko yimɓe kono walde soutenance seeɗa ka ala way poɗɓe ɓen dal poɗɓe ɓen minen entre ko minen siginirta gori komi golli kon kadi min ligidira fof mi yaha mi yaltina sonji quoi. ɗo mari projet ji ko marché? Way miɗen mari projet ji wonde arde mixtape goto kono on ɗon
o yaltani taw quoi mais habbitoto taw seeɗa ha golle ɗen para après mi yaltinamo ka marché quoi. Courage nan. Festival. Tawarana Jama TV. Warani ne acapella goto fi Jama TV. Ok. Salam la mi fa ko Khalil bro. Jama TV no wonde e Jama. Jama TV ko giɗo Jama ay. Jama TV no weltini Jama mere mbawmo. Merci beaucoup. Félicitations de toute façon. Merci beaucoup. Anni, en fait, c'est surprise, mais goɗɗo ta hersil golle ma ɗen quoi natire nugo ka rappejo ɗo yimɓe ɗum hatta waɗa golle ɓay ɗo ɗumre seƴƴiniro en même temps kadi bon mi janggi kadi quoi au fait mais golle andi kadi sa janggi ala tawde bralon goɗɗi ko wata wodde goɗɗi ko mais awa jangude ƴetta ko janguɗa on kadi utilisa ɗum ɗon ha heɓa goɗɗum go kadi ɓuri ɗum noon ko ana henni il faut heɓa ko golla gandanɗa hoorema ɓe joɓama salaire molanaɗo quoi aɗa wawi hakkille maɗen par ce que ɓennayi ko hoore nden adde jiifa kon quoi au fait. Ok, c'est pas grave. Vraiment, merci beaucoup. Musidɗo wonneɗade Jama TV o weltanama. Merci beaucoup. Onon kadi on weltanama par ce que ɗum ɗo c'est pas évident ko on ɗen wadde ɗo kon ko ɓeydugol culture on. wela fi jindugol ƴetta micro jinda quartier par quartier a faami wonde ɗa wottude fottude façon kala on noon wikkoma walla haalnama haalaji mbaɗi ɗum mais toujours on décourageage quoi walla bigoɓe mon kadi quoi. Merci beaucoup. On jarama. Numéro an